weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to dunga wuuro ceerno dunga wuuro alpha to boyinnaji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to galle ceerno sama sa to matame ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Japon walliti ballal taw ko looɗiɗa faade leydi Mauritanie ballal ngal noon ko matériel kewɗo no leydi ndi kay harde ɓeydiri nden ka ekkisare nder leydi he to leydi Sénégal talata hanki o wonno ñawore pasteur Victor Etienne mawɗo église protestant mo Sampol mo Dakar tumaɗo ko fate trafic drogue to leydi Mali l'INTM woni union nationale des travailleurs du Mali woni tigui cita halfinaɓe ko fate gollotoɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui ɗo e balle sappo so hujjaji mabɓe joltaki koɓe natoɓe tikkere hof mo juuɗe to centre afrique ko garmi gara musto waɗi hakkude remoɓe e aynaɓe ko famdi kala sappo joni neɗɗo wasi hen fittade mum to leydi Libi gonnoɗo mawɗo trafiquant detre ime woni tigui baɗannoɗo trafic yimɓe biyeteɗo walida o ñawama taƴanama duuɓi sappo e jeetati e gaso to leydi R2 Congo Vital Camara gonnoɗo directeur cabinet hoorejo leydi ndi o ñawama taw ko ñawore en appel woni ñawore ñawtande o taƴanama duuɓi sappo e tati e kaso bisimilla moon e ketti hotondirte joni jañoɗen tinne kadi kala tinɗo yo tintinɓe tinano fedde yontaɓe lo baaɗi tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol Harouna Diallo eɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe dendagal guure hoddiɓe e dendagal commune aji hoddiɓe kala udditgol juma mabɓe keso pula garɗo ko jaaduka e jamanu ɗamini ka udditede ñande aljuma sappo e jeetati lewru korse woni lewru juin gonɗen ɗo hitande ujunnaji ɗe nogas e goho eɓe teddinira dendagal guure e dendagal commune aji ko wayno Sanguelo Baali ko wayno Luggere ko wayno Haadi Bere e ko wayno Kombo gurel Daara Ƴella Ballila e commune mo Bokilaji e guure taweteɗe hen kala commune mo Demmankani e ko taari ɗum kala commune mo Hawre e ko taari ɗum kala commune Semme e dendagal guure taweteɗe nder mum commune mo Hortoƴere e ko taari ɗum kala commune mo Wawde e dendagal guure taari ɗum kala e ɓe teddinir dendagal guure julɓe kala dendagal lappol palol Dande Maayo ɓe Mauritanie ɓe leydi Sénégal ene bisma ene teddinira e uddirgol jumaka mbiɗen noon jamaka udditta ko ñande sappo e jeetati lewru juin gonɗen ndu woni 18 juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho yettini ɗo kayido noon ko fedde yonta loobali tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol Harouna Diallo ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darotaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikkama to ko nder ɓerde ma o huuɗi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nectet
omo jogi kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc mi ñi ko ne wiya Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo cheydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddotto mbaɗiri ayeji mumen e safruji mumen ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vokkaluji yo mbaɗ insisté kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salaɗo ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e ñande alarba 16 lewru korse hitande ujunnaji 2021 kabaruji men ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru eɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigi ñalawma talata hanki o wonde nder waktuji nogas nde cakkitiɗi e nder leydi Mauritanie ko ujunere temettati e capanɗe jeegomo e yimɓe nayo kolkisa tumanoɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon tawama capanɗe nayo e ɗiɗo e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano ɓe kadi hen neɗɗo goto hawri ladial capanɗe nayo e ɗiɗo waɗɓe kepti cellal mumen hano hannirtini so tawi noon ko capanɗe nayo e ɗiɗo tawaɓe ne gondi e rafi o hen sappo e jeenayo koye wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hen nayo koto wuuro hen nayo koto Nouadhibou hen nayo koto Barkewola jeeɗiɗo koto Kiifa atar ko yimɓe tato ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie o holliri tigi wonde hollirama tigi o bismima mo holliri tigi ma o bismo dendagal ɓen taw ko député ji woni charliyeji jeeyaɓe kaɗo landa wiyete ka IPR woni landa laamuka tawateɓe noon e nder dendagal région ngaji nder leydi he kala o holliri noon o bismortoɓe ko par région kala député ji jeeyaɓe région goto ko ɓen tigi woni ɓe rendintan o bismo ɗumen lawol gotol e nder to palais présidentiel to hollirama noon talata hanki o bismino ko ɗiɗon député ji taw ko député ji jeeyaɓe to wiyete hodde région biteɗo mo hoddela sharqi to hoddela sharqi ko talata hanki 15 lewru korse hitande ujunnaji 2020 bisminoɓeɓe hollirama tigui wonde alkamisa paaɗo o wonde alkamisa paaɗo ñande 16 lewru korse gonɗen ɗum kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani mo bismo kadi ɗina député ji taw ko jeeyaɓe e nokku biteɗo hoddela garbi ɗum noon on paami tigi kala ñande talata e kala ñande alkamisa ma woda député ji région goto taw ko jeeyaɓe e landa IPR woni landa kaw ardi kam ko jeeyaɓe ka landa ma o bismo ɗumen hollirama noon ñande 22 lewru juin ma o bismo ɗin député ji taw ko jeeyaɓe nder région mo Asaba so ɓen gayni ñande 24 o bismo député ji jeeyaɓe to Tagan ko noon waɗirta ha dendagal région ngaji ɗi kala timma hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen groupe taw ko banque mondial ɓe kawri ɓe jooɗima ɓe kawri ɓe ciifi wonde ɓe ciifi guir ñande aljuma 1 lewru korse gonɗen ɗum wonde kay maɓe jaltin temedde 4 e capanɗe jeegom e 5 million taw ko halis dollar ɗum noon ko finance ko fate projet ji ɗina projet ji noon ko yidde wallude kay guure tawateɗe lappol polol dande maayo walla mbiyana guure tawateɗe vallée no mbawir kay hebde kuɓɓam mumen woni courant hano hannirtani yidde maɓɓe kay
mabbe fandar mabbe ko fodde million ade tawte be ndara de don gure mon e kala na wat hebde courant mum hano hanitni e dara on khalis kadi be jaltini hen be finance en projet wonde kay fodde million ngaji tati e feccere Mauritanie nabe jogibe courant taw ko courant mo wadi lawole kala saha coupiraji e de la sazuji bele kay dina nokkuji kadi courant mo en ngarditini hano hanitni so tawi non ko di donam di non mel kay ko courant wana stable de la suji nata hano hanitni so tawi non ko gure dena gure e odo saha joni jofade ko fay odo projet ko de do gure ko wayno wuro kay haydi ko wayno bogge kay haydi ha to sil babi e dendangal gure takide palul dane mayo tawtede dane mayo tawtede der den falde kala ma mbaw hebde kubba mum hano hanitni ha joni ko leydi Mauritanie kedde direction générale de la sécurité nationale woni halfinabe ko fate den kay kisala leydi Mauritanie be badi réceptionner nyalawma talata hankio sappo joy lewru korsita do junnaji de no gasgo be jabbima ballal umrade e laamu leydi Japon gara ballal non kon kam matériel kay ngam yidde beydude den ka e kisal e ndara leydi he ballal ngal non hollirama tigi ngal non ballal non ngal hollirama tigi ko sappo tati wer laamu hinde kat wondude capande joyi miroir taw ko d'inspection télescopique wondude capande joyi détection portable des métaux wondude capantati barrière ko ngal ballal ummi joni e laamu leydi Japon faade laamu leydi Mauritanie tawa ngal ballal kadi ko ngal lo numéro ɗiɗi woni lo numéro 2 woni lo ɗiɗaɓo taggal kay ballal garwani ngal ɗiɗon autoji noon mbiɗen noon ballal gaddanal ngal noon arno ko gila ñande nogas e nayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ngal ballal noon ngal wonno tigui ko nogas e nayyi oto tawi hen autoji sappo e nayyi koɗi hinde kat toyota pick-up uji wondude e mini bisuji sappo ɗina noon garno tigui ɗiɗo tawa kadi eɗi gaddi e pisaji mabɓe ɗiɗi recharge hano hannirtani ɗeɗo balle ɗiɗi noon de leydi Japon wallita leydi Mauritanie so rendinama ene qiime tigui jaaru majji ene qiime ha temedde jeeɗiɗi million taw ko halis goya e limore hinde nde foof noon ko gam yidde ɓeydude nden kam e kisal e wallude leydi Mauritanie reynide nden kam keeri muɗum ha tengti e keeri maji mum haɓade ɗanne suuɗeɗo e rende hakkude leydi ndi kala ha joni ka hono on général de division biteɗo Muskaru Wul Sidi kañum woni directeur général sécurité leydi Mauritanie o holliri hen weltare makko mawde no feewi e dow inde laamu leydi Mauritanie kadi o dow inde laamu leydi Mauritanie kala o weltinima o duunima o jarni laamu leydi Japon e ngallo ballal payidungal no feewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal padena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko alarba hande on ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so hoccidde ɓesgu ngum ɓe kalda men ko fate biletende santé ko fate covid 19 e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗe ɗi ko ujunere temedde jeegom e nogas e jeeɗiɗo neɗɗo tumanoɓe yataw memaka ko ɓeyana kolkisa e nder holkiso he noon tawama tigui capanɗe jeegom e jeetato e jaati ko fiɗaɓe mboroso corona o so ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere kala hen 4,18% ko fiɗaɓe so tawi ko ɓen capanɗe jeegom e jeetato fiɗaɓe hen nogas e nayo ko memodirnoɓe wonduɓe RFI woni contact suivi capanɗe nayyi e nayyi heddiɓeɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti RFI o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe tato kepti cellal men hano hannirtini paati galleji men jeetato en tampisanne ma balliteto banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann tuggi hanki faade hande woni nder 24 heures cakkitiɗi noon hay goto ala mo RFI o yooɓi fittade mum e nder jokli leydi Sénégal kala leydi Sénégal noon tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona ɓe jettima capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere e temedere sappo e jeetato e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo keptino cellal mumen hano hannirtini ujunere temedere capanɗe joyi e jeegom hawrino e ladial e ñalawma hande o ko temedde capanɗe jeenayo e nayo heddi e juuɗe safroɓe wonduɓe e mboros coronavirus e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen honno mbirɗen gardidi kabaruji men talata hanki o sappo e joyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go wonno ñawore on pasteur Victor Etienne Wadik Joseph ko kanko noon woni ardiɗo pasteur kanko ardi église woni pasteur église protestant mo Saint Paul mo Grand Yoff e wondude e goɗɗo ne wiye Babacar Wane noon kañum ko courtier immobilier HLM mo Grand Yoff kamɓe noon ko chambre criminelle mo tribunal mo grande instance mo Dakar ko kañum ñawiɓe ñawɓe ñawira noon ko jeede association des malfaiteurs e wondude ko wiyete trafic
hutorade drok e hutorade drok kalam ko caggal noon nde ɓe tumano kay ɗen gueɗe ko ɗon tigui ɓen police ji waɗoɓe ɗin loskuji ɓe mbaɗe makko kanko biyeteɗo kanko biyeteɗo Babacar Wano ɓe mbaɗe makko commande fodde capanɗe fodde temettati gramme woni 300 gramme cocaïne on 300 gramme cocaïne noon jaɗo mum ene qime ha 3 millions woni million ngaji tati taw ko français CFA caggal nde o yiɓe addi livraison noon ko ɗon tigui ɓe teeɓimo ñawore mabɓe noon e oɗo saaha fuɗɗima ñalawma talata hanki o kono ñawore mabɓe yanata ha laaɓa ko ñande jeegoma lewru juillet dartonu ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni to ndulumaji to ndulumaji funeɓe hollirama tigui ndera ndulumaji funeɓe waɗi tigui seppoji gulɗi jaw caggal kayde ɓesgu ngulnaɓe funenaɓe keblino kay kebli kay pari tawi kadi kebli ene parani jaɓɓugal jaɓɓade hoorejo leydi ɗi hono oɗon biteɗo Macky Sall caggal noon nde waktuji seeɗa tan eɓe ɗamini ɓoyata Macky Sall ara ko ɗon ɓe keeɓi habaru wonde kay Macky Sall hayti rewde ɗon ɗum noon woni no mette mawde no fewi wonande ɓesgu ngu ha tengti e jeunesse wuuro ngo ɓe jippima e booli ɓe mbaɗi kaaƴe ɓutti no fewi wondude e ponoje kala ɓe duppi e goudron foof noon ko hadde ya garta werlaji e hollirde mette mabɓe ɓe duppi ponoje kewje no fewi ha yesso galle Macky Sall tawateɗo to ndulumaji funeɓe ɗum noon foof ko yidde hollirde mette mum no fewi ɓe kolliti noon mette mabɓe kay ko caggal kay te tumedde caggal kay heblanade ɓe ngallon keɓogal jabbade on hoorejo leydi taw kadi ɓe mbaɗi ko ɗon jeeyam ha ala ko heddi so wona ɓoyata ara ɓe mbiya tigui hayti adde ko ɗum woni mette ɗe saabi kay haaɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe kamtoride no fewi eɗen mbiya tan noon ɓesguji men nde mbatte tan hakkillaji no fewi wal gueɗe jiitane téléji wal gueɗe baloje ko wayno Dakar en Nouakchott guure mawɗe kala yenɗen gueɗe en potani yettinde ɗum e nder guure men tokose he hayso yimɓe mettini enen jogui kay no poti waɗirde mettere mumen taw wona gueɗe kamtorine ɗe joddani e fuutankagal joddani kadi e pulago ɗum noon ko gueɗe ɗe potani jabde e nder guure meɗen ha joni koye on fannu keddoɗen ma en keddoto he noon caggal on Macky Sall hoorejo leydi ndi caggal nde o jaɓɓa to guiji ɗon o waɗi toon haalande noon haalande ɗaccon haqqe koye ɗemgal tubankore ko fati kay gueɗe badɗe toon ma en ketto hen Alaji Macky Sall. Pas très loin, mes parents de Ndouloumadji, dont mon père vient, sont mécontents du fait que je n'ai pas pu passer par Ndouloumadji. Je comprends leur colère, mais j'avais déjà indiqué que j'allais les recevoir, peut-être même ce soir à Matam, et leur dire tous mes regrets pour cet impondérable. Ma moitié est de Ndouloumadji, même si dans cette moitié les 25% reviennent encore à Ndjidjilone de par la mère de mon papa. Donc je suis quand même à 75% originaire de Ndjidjilone. ɗo ko haalande Macky Sall caggal kayinde o nani dillere e metteɓe ɗon tawateɓe to ndulumaji naaɓe o holliri noon wonde tigui o faami mette mabɓe o faami tigui mette mabɓe e ko saabi ɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe kono noon o holliri hen kankone nimsa makko no fewi o holliri kadi ma o joddo e yoga e ɓesguji tawateɓe to ndulumaji ma o joddo mumen to Matam ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Kaffrine e dow lawol taw bitengol route nationale numéro 1 to e nder falde Kaffrine ko accident musto waɗi toon accident no waɗi ko tolno nokku wuro witengo Sagnam ko camionnette goto mo jolluno camionnette goto taw ko camionnette mo matricule mo jelogal DL 0798 be jollunoɗo kay ɓeɗon sukaɓe taw ko almuɓe Serigne Diouf almuɓe Serigne Ismaïl Diouf yahannoɓe guesa to Serigne guesa makko to ko on camion tigui waɗi accident o waɗi accident noon kamɓe paano ko guesa ba to Payara ko on camion waɗi accident e nder accident nen hollirama neɗɗo goto wasi hen fittade mum basɗo fittade mum o noon ko apprenti camion o camionnette o hollirama noon waɗi gañiɓe hewɓe no fewi taw ko jeeyaɓe ɓeɗon almuɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen INTM woni Union nationale travailleur di Mali ko fedde hujjikintoɓe dendagal gollotoɓe tawateɓe nder leydi Mali ɓe kolli tigui wonde
wadde kay oɗo saha joni ɗo e balɗe sappo so tawi kay laamu ngu yoltani hujjaji mabɓe koɓe riftotoɓe e tikkere hofgo juuɗe ɓe kolliri noon nden ɓe kolliri noon ko ɗo e balɗe sappo ɗo ɓe kolliri noon koɓe kolliri noon wonde talata hanki o ɓe joddinoma e oɗon biteɗo cuggela maygan noon ko kañum woni hoore jagode laamu sabbordu kesu e oɗo saha joni ɓe kolliri nder jonde he ɓe kalini oɗon hoore jagode nde ko wonno luural mabɓe ko mankuno pamodiral hakkude mabɓe e laamu kilgu ngu ɗum noon ɗo e balɗe kolliri kay ɗo e balɗe sappo so tawi kay laamu kesu ngu yurnitaki e hujjaji mabɓe koɓe ruttotoɓe e tikkere hofgo juuɗe ha joni kamaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali yontere ɓennude teskama tigui ɓen ɗanninoɓe taw ko malinaɓe wurnoɓe nder caggal leydi ha tengti nder leydi Niger mbaɗi ko wiyete retour wontir volontaire woni tigui artirde koye mumen caggal kay nde ronki fewnitade nder ndi ɗon leydi wiyetedi Niger ɓe kolliri noon fodde temedere sappo taw ko ɗanniyankoɓe garti tigui nder leydi he nde ɓe gaari ha to leydi mabɓe noon ɓe tawi tigui ɗari jaɓɓade ɓe gardiɗo ngallo catal bitegal au conseil des maliens de l'extérieur ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to wiyete to wiyete dinanguru noon en tawi nder siècle mo korom kene wona joni lewru yo teskama tigui joom ɗiyana guure ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni jaam ala toon saabu kay e oɗo saaha kala ko pelle ceɓɓitiɗe ko kañumen tawate toon caggal kay yimɓe laamu ngu dadiɓe hay goto yiyetake toon e oɗo saaha joni pelle ceɓɓitiɗe ko kañumen mbaɗat toon luwaji mumen ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal laamu ha tengti noon e dadiɓe leydi Mali faade dendagal dadiɓe leyɗele goɗɗe tawteɗe nder leydi Mali kala nde wallataɓe kay haaɓe mbawa ɓiltade e juuɗe ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe oɗo saaha joni joguiɓe ɓe jiimadi e guure mabɓe koto leydi koto ñoro paade ñoro keddoɗen haaji to ñoro paade noon ñande altine sappo e nayyi lewru korse gonɗen ndu teskama tigui ñande altine sappo e nayyi lewru korse gonɗen ndu ñalawma o noon ñalawma windere ko on ñalawma windere kala mawnini ko fati dokkirgol ƴiƴama teskama noon to ñoro association fedde wotere darima toon darde fayida nde no fewi gam ndinnoon yiddiri ndinde hebde kay ɗiɗon ƴiƴimeje ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi fodde 35 poche woni tigui fodde 35 ɓe basil ƴiƴam heɓama tigui e nder oɗon ñalawma goto ɓe ardiɓe fedde nde kadi kollirino ma jokku golle ɗe kay haaɓe mbawa hebde ƴiƴam hano hannirta ni tawa e kala saaha mo sellani podɗe sohlede ƴiƴam tawa kadi ko ƴiƴam keñoɗa ɗam ne wawa jogade ene wawa wonde e nder boñuji taw ko ɗina boñi woni banque de sang tawteɗi e nder ndeɗon falde koto gawo paɗena bandiji joguitiɓe ha teddi ɓe hinde braqueur uji ɓe mbaɗi braquage mabɓe woni guyka mabɓe e nder boñ goto biyeteɗo banque titagise noon tawateɗo tigui sara gara transport tawateɗo to légal biyeteɗo sokkora e nder gawo ɓe jaadi noon kamɓe wuyɓeɓe ɓe jaadi fodde million ngaji 6 wondude e 4 ujunere franc CFA woni 6 200 000 franc CFA ko ɗum woni koɓe tawi ɗon ɓe jaadi hen hay goto wasani hen fittade mum hay goto gañaki hen kono kam hay mbuɗu gotu ala koɓe ɗacci e keesa moɓe tawno ɗon ha joni koye leydi koto gawo keddoɗen to falde gawo ha joni ñande altine 13 corse gonɗen ɗum ñande alerte 13 corse gonɗen ɗum sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe paddima ambulance taw ko ambulance hôpital mo gawo ɓe paddi ɗum e lawol to legal bitegal 8e quartier ɗum noon ko caggal kayde chauffeur o dépose no goto e docteur eɓe gollotoɓe hôpital nde faye artude ko ɗon tigui ɓe paddi oɗon ambulance ɓe mbawi yadude ambulance o e oɗo saaha joni ha e oɗo joni saaha hôpital mo gawo ala ambulance e gendarmeɓe ɗon udditti hen losgoji mumen jaji no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni e nder nokku to wiyete keeri tati woni 3 frontiére nokku mo leydi Mali waddi keerol e leydi Nigéria waddi leydi Niger ɗaccon haqqe e leydi Burkina Faso e nder on nokku noon teskama hen tigui jangu walla peɓodiral hakkude ɓeɗon dadiɓe kañumen militaire uji Niger naɓe militaire national goto wasi hen fittano peɓodiral ɓe mbaddi tigui ɓe ɓeɗon pelle ceɓɓitiɗe hollirama tigui militaire goto Niger najo wasi hen fittade mum militaire uji tati wonɓe mbarmi hen e nder ɓen tata barmuɓe hen goto ko Niger najo ɗiɗo heddiɓe ko militaire uji France tawateɓe nder leydi Mali ɓe hinde Barkhane ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major armée française ɓe kolori alarba hande o wonde kay e nder opération mo Barkhane wadduno e arma Niger ñande 11 lewru juin taw ujunaji ɗiɗi e nogas goto nokku to wiyete lipta ko mo leydi Mali sara kerol hakkude mabɓe e leydi Niger ɓe kolori tigui ɓe teɓima goto e mawɓe fedde état islamique dans le grand Sahara biyeteɗo Dadi Wul Shoaib noon o ɓuuri lollide ko Abou Dardar e oɗo saaha joni
heɓama omo tawi tigui e juuɗe dadiɓe ɓe leydi France ɓe hinde barkhana ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali paaɗen koto leydi Liby leydi Liby noon mawɗo réseau taw ko trafiquant d'être humain woni mbaɗannoɗo trafiquant yimɓe nder leydi Liby biyeteɗo tewdel Goytam o ñawama o taƴanama duuɓi 17 omo leelo e kaso mo tribunal Addis Abeba mo Éthiopie ko kañuma ñaawimo o jeeya noon ko nokkutoɓe leydi wiyetedi Érythrée ko toon jeeya o ɓuuri lollide noon ko walide nder leydi Liby tugui noon 2004 ha 2018 ko kanko ardi fedde réseau trafiquant mawɓe trafic waɗoɓe passeur uji woni tigui taccanoɓe yimɓe ko kanko kadi ardi noon centre mawɗo no fewi nder on centre noon ko ɗanniyankoɓe ɓe kewi nanggude ɓe udda hen e kala saaha eɓe jeeya ɗumen walla e kala saaha ɓe mbiya noddu koyeji mumen lawanirde ɓe coppere jonde no fewi beele ɓe goppita jomumen ko on tigui ñaawa o taƴanama duuɓi 17 e kaso koto Centrafrique paaɗena ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo garmi gara musɗo waɗi hakkude remoɓe e aynaɓe noon ɗum waɗi koto rewɓajo funnague leydi ndi Centrafrique tawa kadi waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Tchad ko ñande talata hanki oɗon ko hanki tigui kabaru o yalti ko famdi kala hollirama sappo jeeyi neɗɗo wasi hen fittade muma saabi garmi gara noon ko gaynako goto cadnajo caggal kayre cadnaɓe eggunoone jaaɗen nayi mumen e oɗo saaha ceeɗu e oɗo saaha joni ɓe goni koye rontirade attude e nder leyɗele mabɓe e saahaɓe noon to noon ko ɗon tigui hollira gaynako goto cadnajo ɗacci jawdi mum woni nayyi mum ñaayi guesa tawa ko guesa ndemowo goto centrafricain caggal nde wonti duko wulgo noon ko ɗon tigui gaynako o dufti labbi mum yiwi oɗon joom guesa ko ɗon tigui wonti jingui tere ɓe jooɓi fittandu gaynako o wonti jingui tere ha fadde sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar uddeten kabaruji men koto république démocratique du Congo woni RD Congo Vital Kamerhe ko gonnoɗo directeur cabinet hoorejo leydi ɗi ko kañum tigui ñaawa taw ko ñawore ñawtande woni tigui ñawore en appel caggal kay ñawore makko arwanini o ñawanomo taƴana duuɓi nogas e kaso caggal ɗum noon hujjikintoɓe makko namditi yo ñawore nde ñawte nde ñawtama e oɗo saaha joni taƴanama duuɓi 13 e kaso on paami tigui dan hujjikintoɓe makko cirguinima tigui ha duuɓi ceeɗiɗi camminama hen hujjikintoɓe makko noon ñawde namdi caggal kayɗe ñawta hawon taƴana duuɓi 13 e hollirama kadi omo yoɓa dendagal 50 million taw ko halis dollar ɗi o tuma kay omo dirtini omo hefte ha laaɓa on artiri ɗum dendagal jeeji makko kala ne fawe junggo e compte bancaire makko wondude e compte bancaire joom suudu makko e compte bancaire e siko en ɗiɗo rewɓe ɓe ɗum foof e oɗo saaha joni laamu ngu hollir tigui kene fawa hen junggo ne hefta ɗum haaɓe mbawa heptude dendagal koppereje ɗe o tuma omo dirtini kanko noon tuma ko mbuñari e dirkingol koppereje kewɗe musidɓe e tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimaɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.